Bismillahirrahmanirrahim. Simoore ar-Rahman, Jurumdeero. E inde Allah Jurumdeero, Jurumotoodo. Ar-Rahman. Jurumdeero. Allama al-Qur'an. Janginɗo Qur'aana o. Khalaqal insan. Tagɗo neɗɗo o. Allamahu al-bayan. O andini ɗum haali yankagal. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Nange e lewru ndu ina e hisore. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan. E huɗo ko e leɗɗe ɗe ade tukko. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. E kammungu o bamtimu kadi o fawi ɓetirɗe ɗe. Alla tatghaw fil mizan. Mbele oɗon mbasa ɓurtinde ɓetirɗe. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan. Te nyibne betugol e nundal e hoto ngakkine betirde. Wal arda wada'aha lil anam. E leydi ndi o fawani dum tagoje de. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam. Ina do mayri besnoje e tamaroje badde chomdi. Wal habbu dhul asfi war rayhan. Kadi e gabbe badde gufi e ledde uranteje. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. O tagi neddo o iwde e lopal cenglowal hono hedo. Wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Kadi o tagi kondorongaji jinneji iwde e lew lewndu jengol. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Jom funnangeji didi e hirnangeji didi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton. Marajal bahrayni yaltaqiyan. O welliti maaje didi de ene pottita. Baynahuma barzakhun la yabghiyan. Ina hakkunde majji heddawo ngode diwtata. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan. Ina yalta e majji nyaaje peme e jalan kokkoje. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton. Wa lahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Te ina woda ni molade salang tode dogoje do mayo mbayino tule kaje. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhdhiban. Ndenne holiden e bure jommon de pennaton.